weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to abdallah jeeri to abdallah waalo to fonde elimana to juude jaaɓi to hayre law to hayre mbara to hayre gollera to seeno busoɓe ko on takkusan juula ha to galle ceerno haadi mo ceerno ndiaye ba to babaɓe e ko taari ɗum kala ene jeeya e gaddi ndi kabaruji men to leydi Mauritanie dendagal kartuji d'identité ponnoɗi gasde en 2022 woni tigui ponnoɗi gasde e oɗo saaha joni mo gonɗen e jonde jagorɗe sakkilinde lewamo leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui ɗiɗo ana carte d'identité ji kala ɓeydama hen duuɓi ɗiɗi ɗo tigui ha capantati e goho lewru décembre hitande 2024 to leydi Sénégal tambiɓe diddal landa lunda ko yewni askane wi ɓe kolliri tigui wonde ñande jeegom lewru janvier 2023 woni daroɗe hitande nde koɓe jubbinoɓe seppoji mabɓe molanteɗi Allah e nder Dakar ha e nder yoga e jokkude leydi Sénégal kala ha e diaspora wiide Macky Sall dégage en 2024 hollide tigui wonde ɓe jaadani e falade troisiéme mandat mo Macky Sall to leydi Mali laamu transition mo leydi Mali ɓe kolliri tigui wonde ɓe keeɓi dronaji ɗiɗi kesi pulaji garɗuɗi jaadude e jammanu ummorade e leydi Turque to leydi Burkina Faso laamu transition ngo leydi Burkina Faso e capitaine e gardugol capitaine Traoré ɓe mbaɗi expulsé woni tigui ɓe ndiwi gonnoɗo coordinatrice la fedde Nations Unies e nder Burkina Faso bisimilla mon e ketki hotondirte joni piren paccira. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinde ɓalawal e danwal kala ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirola omo safra wonduɓe kista wonduɓe fibroma dogam sitta rewɓe ronkuɓe darorade rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe daroraɓe kala ceerno Djiby Sy en yawna ɓen worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe asmo cholestérol koyɗe musoje deedi guttoji ɓandu ngatoru ɓandu ɓutoru kala ceerno Djiby Sy en yawna ɓen rewɓe sattoraɓe dewle e worɓe ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ne jogui peggue usula pewnade bawɗe neldede e kala leydi e kala continent ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum kala leydi mbawɗa wonde e kala wuuro mbawɗa wonde e kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma ne mbawi yettadema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto so tawi a ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafini yalta e ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo so tawi a ƴetti ɗum sappo e jeenayi rafi ene yalta e ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum sappo e fodde temedere rafini yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune bawɗo listihara sa yiɗi wanne listihara ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni listihara wonɓe leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje France CFA kala o waɗirta listihara ko temedde nayyi CFA so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu uguya ceerno Djiby Sy ne jogui numéro weeva ko numéro kadi orange money dendagal yiɗɓe neldude haalisaji wannede listiharuji ko 77 653 03 67 so tawi ko jiɗɗo hebde ceerno Djiby Sy banggue appel numéro makko leydi Sénégal mbatta ko 78 163 24 82 so tawi ko yiɗɓe hutorade WhatsApp hebdemo to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kilineɓe mum wonde base makko tawteɗo noctionne golla ene tawi ɗon miñi ko wiye ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 80 numéro ceerno Alassane Sy ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko
fulɓe mbi kala ko ɓooyi juuti Allah ne wela gonga ne tawa gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to kordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moƴi kala yiito hen hoore muɗuma an mo haydara musani sa jokkodire gorel teya ene faddonoma ñabbuji goɗɗi limtaɗi e gorel teya an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru puƴƴiɗo koyɗe musoje koppi musoje jokkodire gorel teya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiiɗi janggande hoorema ha ganda ñabbuji kaalaɗi e gorel teya jahata koto site mabɓe internet a mbatta ko www.gorelteya.com sa yiiɗi hebde tonggode gorel teya mbawa jokkodirde mabɓe joni joni woto woɗɗo so tawi koto leydi Congo gonɗa jokkodirta koye Mamadou Gaya mbatta ko 00242 05 050 36 08 so tawi koto Afrique du Sud gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Sow mbatta ko 00 227 827 46 76 72 so tawi ko Abou Sow Kawral Fouta business ɗum koto États-Unis d'Amérique mbatta ko plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto Mozambique gonɗa jokkodirta ko Ibrahima Ba Pemba Cabo Delgado ɓurɗandirede Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Gayda mbatta ko 00336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade gorel teya jaam tan woni hen kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone hoyre-biir nogas ene ya lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawan yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie puddoɗen landaji dawrugol taw ko landaji lunda ɗi joyi e mouvement ji politique ɓe ndentini doole mabɓe e miijoji mabɓe e sembeji mabɓe kala gam tafde diɗɗal lunda ɓe inniri ngal diɗɗal lunda noon ɓe mbaɗi lancement golle ɗe ko ñande alkamisa ɓennuɗo o coalition mabɓe o noon ɓe inniri ɗum ko diɗɗal ngal ɓe inniri ɗum ko espoir Mauritanie woni yakare leydi yakare Mauritanie ko ɗiɗo landaji joyi noon kañumen tigui ndendi doole mumen e miijoji mumen tafi kay ngal ɗon diɗɗal ɗi landaji noon goni landa witeka RAFID e landa wotka ene wiye RAFP wondude e landa ne wiye le parti changement effectif e wondude e landa gotka ene wiye sursaut populaire démocratique walla mbiyan SDP e landa gotka witeka la Mauritanie qui rassemble ko ɗiɗo landaji ɗi joyi kamɓe kay mbawi rentinde peeje mabɓe e miijoji mabɓe gam tafde diɗɗal lunda ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh la Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie gonnoɗo e jillumum gollal e nder Nouadhibou ñande aljuma ɓennuɗo nde o rokki toon yamirore ñande aljuma ɓennuɗo o ñande aljuma nde noon kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi leydi Mauritanie o rokki tigi yamirore ko faadi kay e puɗɗugol golle taw ko puɗɗuki yamirore ko faadi e puɗɗugol golle taw ko projet ɓeydude ko faati e hattani ndiyam taw ko ndiyam laaɓɗam ndiyam robinaji no Nouadhibou sertiri e ɗomka ɗen golle noon hollirama tigi wonde kay ɗam ndiyam poɗɗam foti tirede kay ko gila nappa to nokku biteɗo boulot noir hay to Nouadhibou o holliri noon hollirama noon jaru golle ɗe ene guime
ha capantati e ɗiɗi milliard taw ko haalisa ugoya e limore hinde nde on haalis noon walla on financement e nder temedere kala hen capanɗe jeetati e jeetati woni 88% yaltintaɗi en koppereje ko boña taw ko boña biteɗo fond arabe pour le développement économique et social ko boña wiyete noon so tawi noon ko 12% keddiɗo ɗum yaltata koye jiifaji e laamu leydi Mauritanie kanko yidde hoore leydi ndi noon ko wuro Nouadhibou ngo kayde sertata e ɗeɗo caɗele taw ko caɗele duumiɗe woni tigui ngakkede ndiyam ha tengti ndiyam labɗam ndiyam jarteɗam woni ndiyam robinaji ko ɗum tigui yiiɗi kay beele Nouadhibou ne serta e ɗiɗon coupiraji e on délestage ha laaɓa ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni e nder jonde sakkeda jagorɗe sakkeda joɗinoɗe ñande alarba ɓennuɗo o ɓe kamɓe laamu ngu noon ɓe kawri tigui ko fati projet décret ko fati kay e ɓeydugol validité gurdam carte uji d'identité pewnonoɗi tawa ɗina carte d'identité ji noon ɗi ponno gasde koye nder ndeɗo hitande 2022 ɗe gonɗen saabu kayne teska pewnunoɓe carte d'identité ji adana ɗe kala e oɗo saaha joni ɗin ko gasɗi ko bannoɗi expiré en saabu kay carte d'identité leydi Mauritanie gurdam mum wonno ko duuɓi sappo woni validité mum e nder jonde he noon ɓe kolliri wonde ɗiɗon carte d'identité ji yo ɓeydi hen duuɓi ɗiɗi wonde kay hay sinno carte d'identité ma a jiimi hen a tawi kay koko gasi en 2022 ene wawi tigui hutorede ha ɗo kay ha ɗo e capantati e goho lewru décembre hitande 2024 on paami tigui duuɓi ɗiɗi timmuɗi ɗum woni ko ɓeyda e gurdam ɗiɗon carte uji d'identité ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni justice mo leydi Mauritanie nangui ñalawma on ñalawma noon koko fati kay e dargol yesso juge hono men ɗo wonde hoore gendi ndi Mohamed Hawla Abdul Aziz tumaɗo kay ko fati e mbuñari e dirkude e dirtinde e borjingol ngaluji leydi ndi kewɗi o kanko Mohamed Abdul Aziz noon o darto yesso juge anti corruption ko ñande talata no gasi jeeɗiɗi e lewru bowte ndu gonɗen ndu 2022 siftinde on noon ko ɓoyen ko darinoma yesso juge e nder commune Tafrak Sena e gan sanga noon ono dirno toon koko fati kay e esi ko debbo tigui tigui woni cuddiɗo ɓiyi ko debbo cankinoɗo e accident kañuma portanoma toon plainte ko fati e nonu ɓiyum e ɓinguela muɗum ngollo lawol noon ono dira yesso juge d'anti corruption koko fati kay e mbuñari e borjingo koppereje laamu ɗi o tuma kay e nder duuɓi sappo ɗi o adduno leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen landa tawassula woni parti rassemblement national pour la réforme et le développement woni tawassula ɓe puɗɗima aljuma hanki o no gasi tati décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi ɗiɗi heblanade ko fati 4e congrès woni congrès landaka nayabo fodde temedde jeeɗiɗo neɗɗo noon guila kay arɓe tawtorede ha e arɓe abbade e yiɗɓe hesɗitinde kay gonka mumen e kaɗon landa mbawi notitade e nder yoga e commune aji nder leydi he ordre du jour jonde no wonno tigui ko yidde kay suɓade ko fati kay e ɓen ardotoɓe tambotoɓe landaka e oɗo saaha joni taw koye mbadi manda keso kadi e wadde bilan ko fati e cimtola manda wonande kay ɓen tambinoɓe landa ɓaɓe manda mumen gasi walla ɓe goni e cilsirtide oɗo saaha tawtorama noon jonde ɗen yimɓe hewɓe no fewi taw ko jeeyaɓe umriɓe to Algérie to Tunisie to Sénégal ha to leydi Mali wondude kadi yimɓe hewɓe taw ko ardiɓe landaji dawrugol e mouvement ji politique tawateɓe nder leydi Mauritanie jonde nde noon hollirama tigui mande jokku joɗade ha alta janggo kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto Sénégal paɗen tandiɓe diddal lunda witegal Yewniyes Kanwi ɓe mbaɗi communiqué mabɓe hollirde noon ñande jeegoma lewru janvier woni darɗo hitande 2023 koɓe waɗoɓe seppoji mabɓe e moɓodire mabɓe molantede Allah e nder Dakar ha yoga e guure mawɗe tawateɗe nder leydi Sénégal e guure tokose kala ha to diaspora kala ɓe koliri noon mujibo ɗina seppoji e ɗina moɓodire ko yidde kay wiide Macky Sall dégage e falademo kay ko fati e mandat makko mo ɗamini wadde ko fati en 2024 ɓe kolliri noon maɓe kolliri kadi e nder hen kadi ko fati e mette mabɓe e oɗo rapport taw ko rapport mo cour des comptes mo fuɗɗi ɓayyinde hollirde kay wonde yimɓe wonde kay wonde milliard uji kewɗi taw ko France CFA ko buɓɓadi e saaha kay ko fati riposte covid 19 ɗina haalisa noon ponnoɗi faade ɓesgu leydi Sénégal fonnoɓe faade miskineɓe taw ko ɓuuri hen hewde ko ɓena yimɓe laamu e liggotoɓe laamu kañumen bubbi ɗiɗon haalisaji hollirde hen mette mabɓe ɓe kolliri kadi wonde koɓe yuɓɓinoɓe ñande no gas jeetati lewru bowte gonɗen ɗo koɓe waɗoɓe conférence mabɓe mawɗo no fewi to place de la nation ko fati kay e hollirde mette mabɓe kay e namdade ɓeena tawa kadi ko tumaɓe buɓɓuɗe ɗina haalisaji nde mbawat tigui teɓede ndewne lawol kadi nde mbawata démissionde e golle mumen ha joni koye on fannu keddoɗen cour des comptes mo leydi Sénégal e nder enquête mabɓe ɓe
fewniri tigi ɓe tawi milliard uji kewɗi ko bubbaɗi ɗum noon ko tuggi kayita koko faade haalisa moɓe mbiyata fond de riposte covid 19 cour des comptes noon fuɗɗima jofade feɗendu fodde sappo e ɗiɗo neɗɗo tumaɓe kay burjingol koppereje ɗe e dirtinde oɗon haalisaji kamɓe sappo ɗiɗi kala ko hakkude noon biteɗo dage woni directeur d' administration e wontude comptable ko ɓen goni tumaɓe burjinagol ɗiɗon ngaaluji ɗum noon kadi ko tuggi e nder hitande wota woni en 2020 ha 2021 tawi kadi ko famdi tawi noon ko fond de riposte ko ɓeɗo sappo e ɗiɗo noon woni jofaɓe fiɗendu hono biteɗo Lamina Diallo on ko comptable to hôpital Kafrine wondude goɗɗo ene wiye Diane Ndiaye on ko directeur des fonds d'impulsion des microfinance goɗɗo tataɓo ene wiye tigui Aliouna Sow on ko directeur administratif général de l'équipement woni dage au ministère de développement wondude goɗɗo ne wiye Mouhamadou Sena on ko dage to ministère de la jeunesse wondude goɗɗo ne wiye Medeline Souzana on ko dage to ministère de commerce des petites et moyennes entreprises wondude goɗɗo ne wiye Mouhamadou Bamba Amara on ko aide comptable to ministère du développement industriel e goɗɗo ne wiye Ndiaye Aminata Lom on ko dage e goɗɗo ene wiye Moustapha Dioba on ko gestionnaire de compte bancaire e Djibrila Diakhaté on ko dage to ministère des familles de la famille e goɗɗo ne wiye Léon Zali on noon ko dage to ministère du commerce e goɗɗo ne wiye Alassane Diop on ko dage to ministère des mines et de la géologie ko ɓeɗo sappo e ɗiɗo woni jofaɓe fiɗendu kay tumaɓe kay ko fati burjingol ɗeɗon koppereje ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Isaka Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV kabaruji gaɗanɗen ɗo e nder Ziguinchor le 26 woni ñande altine garowo o nden haare Casamance dañata duuɓi 4 ɓe mbi noon kamɓe Casamance naaɓe ɓe poti jooɗade ɓe ƴeewa duuɓi 40 eɓe kaɓe yoɓe dañ indépendant ɓe dañani holko ɓe perdi hen holko ɓe dañi hen ɓe jooɗoto ɓe ƴeewa holno ɓe poti yaarude felo wongo ngo ɓe poti yaɓɓude so tawi no mima ɗo eɗen gandi hande dey ina waɗi ziyara mawɗo ɗo henna ceerno Ibrahima Marsassoum o wonno ko Marsassoum ummi toon o ari ɗo e Ziguinchor Marsassoum tawne heewi birwi o wawa rewɗon Allah ɗo yiɗiri ni o wari ɗo e Ziguinchor birwi kadi ɓeydi heewde o feewi ɗo to wiyete Mandina o feewi toon hade makko feeɗo toon noon taw o feewi to e Djibilour o woni toon yimɓe kadi gabbimamamo gulali ɗi kadi kewi bellanteje ɗe o ɓenni o feewi Mandina ko toon o leeli hande ina wayno ma won 15 kilométre hakkude ɗum ɗo e nder Ziguinchor wonno ko ladde hande wonti wuuro o haalino wuuro ngo noon mbaggu feetake hen musique wattake hen debbo murnoto ko sunna o waɗi toon hande woni ziyara makko ina yaara hikka duuɓi 16 koɓe puɗɗi wadde ziyara fewdu joni e nuwel eɗen gandi feeto hande le 25 kamɓe catholique e mbiɗe wonkoɓe kaali eɓe gonde caɗele ina wayno tew mbabba ina seeri wonno ko 300 hande tew mbabba kilo mum jara ko 600 ɓe mbi yiyotako ma ummoɗa ɗo jaaha Bignona walla jaaha Kafountine walla jaaha Kumpantum ko toon mbawa dañoyde ina wayno mbabba tokosa ba hande jara ko ujunnaji ɗiɗi jaranno ko ujunere ina ɓeydi hen ujunere woni ujunnaji ɗiɗi ɓe kollino caɗele ɗe ne kewi ɓe ngala kopporeje koɓe mbawi jogade feeto mabɓe ngo pour ha wawa welde to Sédhiou kamɓe nde ɓe kolli ina wayno tew mbabba ɓeydima wonno ko 300 hande dartima e 350 ɓe mbi yiide hande tew mbabba toon ina wayno wiide ko ina ñittone ɓaata e asaman ina satte mabɓe no fewi ɗum noon ɓe kolliti feeto mabɓe ngo wonani ɓe jiɗirno ina wayno ma wone mabɓe ɓe mbaɗani feeto ngo ɗum noon Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗɗo radio Zik FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yo Allah hokki en walde jam allahumma amina seydi Kebe kabaruji men e ɗemngal pulaar seno mima to Ziguinchor paɗen koto leydi Mali ñande alkamisa ɓennuɗo
ñande alkamisa ɓendu ɗo colonel Azimi Goïta hoorejo gendi Mali e mbadi transition o bismima o joddima e sete timmuɗo tawi ko Côte d'Ivoire naɓe wondude e Togo naɓe tawi ardi oɗon sete ko ministre de la défense mo leydi Côte d'Ivoire biteɗo monsieur Ibrahima tene wotata ene tawtora se ene tawe nder sete kadi professeur Robert Doussey kañum woni ministre des affaires étrangères mo leydi Togo e wondude e goɗɗo ne wiye monsieur Fidèle Sara Dousso monsieur Sara Dousso noon kañum woni directeur cabinet du président de Alassane Dramane Ouattara ɓe koliri noon wonde kay addiɓe ɓe gari tigui addiɓe ko yidde yewtidde e haltididde e peuple malinaɓe kala e yewɓe en taw ko hoddiɓe mabɓe ɓiɓɓe yummiraɓe mabɓe yidde ittude créñ noon gonɗo hakkude leydi ɗe ɗiɗi ɓe dokki koliri noon wonde yidde mabɓe kay oɗo saaha joni ko yo horejo leydi ndi hono colonel Azimi Goïta rokkata yamirore ko ɓuuri yawde e yacade ko fati goppitgol ɓeɗon 46 militaire taw ko Côte d'Ivoire naɓe teɓaɓe ne dumba e nder Bamako taw ko tumanoɓe ɗon garnon tigui yidde dillinde leydi ndi ene yakoɗa tan noon e oɗo saaha joni nder jonde he no ɗum yaari ni ene ɗamina tan ɗo e balɗe seeɗa ma ɓen 46 militaire kamɓe kala maɓe mbawa woppitade haalaɓe paata leyɗele mabɓe to leydi Côte d'Ivoire ha joni ko leydi Mali keddoɗen fama woni forces armées malienne ɓe kolli tigui wonde ɓe keeɓi laaɗe ɗiɗi tokose ɗe hinde drone noon woni avion ngaji tokosi taw ko jahoji ɗi ngala pilote ɗina drone aji ɗiɗi noon ko drone de combat kadi ko drone aji de reconnaissance woni tigui bawɗe ƴettude nate bawɗe ñukkude yaade kala saha kadi bawɗe waɗode bombardement tawa kadi ko garɗuɗi jaaduɗi e jammanu ɗiɗon mobɗi ɗon kollirama nena ɗiɗon drone aji ɗiɗi noon ɓe keeɓi ɗum koye ballal taw ko coopération hakkude leydi Mali kañum e leydi Turquie ɗina drone aji noon e oɗo saaha joni kollirama tigui e oɗo saaha joni ɗi caggal kayde colonel Sadio Camara kañum woni ministre de la défense et des anciens combattants mo leydi Mali nde wonno jillu makko e nder 5e région to mofti o wawi tigui yaade ha ɗino dornaji ɗi goni to ɗino dornaji ɗiɗi noon koɗi TBD noon ɓe mbawi waɗede ƴewdel majji ɗum noon mbiɗen ko partenariat hakkude Ankara e Bamako woni tigui hakkude leydi Turquie kañum e leydi Mali ɗiɗo dornaji ɗiɗi noon ma ɓeydu sembe e hattani wonande kay koninkoɓe leydi ndi saabu kay oɗo saaha joni leydi Mali laatima leydi joyoɓiri e nder leyɗele Afrique de l'Ouest hebde kay dironaji mbaɗi ni taw ko garɗuɗi e jaaduɗe jamanu caggal leydi Niger leydi Nigéria leydi Togo e leydi Burkina Faso ko ɗeɗe leyɗele lay joguinoɗi dornaji oɗo saaha joni leydi Mali laatima leydi joyoɓiri ha joni koye on leydi Mali keddoɗen e nde mbadi noon yidde kaya yiwtude haɓade bandiyagal ha tenti noon huyɓeɓe hinde braqueur uji tawa kadi ko yidde hono directeur général de la police hono inspecteur général Souleymani Traoré commissaire des polices de Kalambonkoro hono commissaire divisionnaire Dramane Traoré ɓe teɓino kañum e sagataɓe mum ɓe mbawi teɓade fedde wuyɓeɓe hinde braqueur uji fedde nde ɗon koɓe sagataɓe joyo ɓe nder yontere mayde ɗen ɓe nanga ko nder legal bitegal Sagali Bougou en tawi nder commune 5 mo Bamako kamɓe noon koko kamɓe noon janno ko kamɓe tuma tigui wonno yangu mabɓe kay e on taw ko toon noon taxi moto ɗum wonno ɓanno ñangu ngu ñande 15 ene jamma 15 ne wiyata 16 lewru bowte gonnen ɗum taw ɗum anno ɗum koto legal bitegal samme koye gan sanga kadi hono commissaire des police mo premier arrondissement mo Sikasso hono commissaire Koniba Thieila e yaadiɓe muɗum kañumenne mbawi teɓade fedde wuyɓe bandiji molanteɓe Allah ndena fedde wuyɓe koɓe sagataɓe jeeɗiɗo ɓe nanga koto legal bitegal wayerma noon e nder ɓen jeeɗiɗo noon nangaɓe hen goto ko sagata debbo ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande alarba ɓennuɗo no gase go lewru bowte hitare junnaji ɗiɗi e no gase ɗiɗi jagorgala leydi ndi kalfinaɗo ko fati julagu e mbayɗama le ministre du commerce o yini communiqué makko ko fati noon e jertinde hollude ko fati cogguji ɗi laamu taƴi ko fati coggu butela gaz woni gaz bitana gaz uji cagguinirɗi e holliri noon e nder communiqué wonde kay coggu kay mo laamu holliri kay ko fati carsugol kala butel gaz mo 6 kilo ɓurata 6055 francs woni ujunere temedɗiɗi e sappo camanɗe joyyi e temedɗiɗi e sappo joyyi walla temedɗi camanɗe joyyi woni 6055 pawdi seeɗa e nder leydi Mali ɓe jaɓata tigui ɓuura hen o holliri noon tinama wonde commerçant ji ɗi nunɗani e kala saaha yewɓe gaz uji ene coggue tigui cogguji musɗi fewi taw kadi ɗi wona cogguji ɗi yawa laamu ngu to yamiri laamu ngu noon yaltirino décret ona décret noon ko arrêté mo numéro 2022
SD-5729 barra MAEF-SAG du 7 décembre 2022 e on a no décret non walla on arrêté non ko laamu ngu tañño kay ko fati coggu kilo gaz ɓe kolliri noon e ngan sanga kala kilo gaz yo yeeye 1009 francs wurata ɗon so ɗum noon firti ko 5 kilo gaz o walla 6 kilo gaz o ma yaha 6055 francs ko ɗon fagata foti hadde o holliri noon wonde kay o holliri noon kala nangaɗo kay ene ɓeydi fistin goto eɗo ona ɗina cogguji ɗi laamu ngu yamirne yeeya gaz nangaɗo kala koko fawte ko amre fawno ha furti koyɗe o waɗi jeerango noon faade ɓesgu leydi ɗi kala yo tinno kala tinɗo kay commerçant ji ne jeeya gaz taw wona cogguji ɗi laamu yamir ɗi yo waw noddude ɗiɗo numéro uji haalan laamu ngu taw ko numéro uji vert woni hay sinno ala crédit aɗa wawi noddude ɗi numéro uji noon ko 36 088 walla mbaɗa 36 099 ɗi noon ɗi uddita dendagal ñalɗi ouvrable woni ñalɗi golleteɗi kala tugui 8h30 ha yetti 16h woni 4h ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar uddirten kabaruji men koto leydi Burkina Faso laamu transition ngu leydi Burkina Faso e gaddugol capitaine Ibrahima Traoré ɓe kolliri tigui wonde kay ɓe natti yidde yiide gonnoɗo coordinatrice debbo gonnoɗo coordinatrice résidente fedde Nations Unies e nder leydi mabɓe Burkina Faso o laatima tigui persona non grata o yamirama noon nde o yaltata leydi Burkina Faso ñalawma aljuma hanki o nde yaltata ko ɓuuri yawde e yaccade kanko kadi wonno coordinatrice de l'action humanitaire omo wiye Barbara Manzizi noon o wawi yaltinede leydi ndi ha laaɓi ɓe ndiwimo laamu transition ngu yaltinimo leydi ndi ha laaɓi ma en gartu e oɗon kabbaru so tawi kayen keeɓi ko ɓuuri labde holko saabi kay omo ridde omo yaltine leydi ndi ha komo waɗe persona non grata musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerra ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawa yiiden to banggue YouTube ko Saydou Abou Ba eɗen nanggani hen tawi noon koto Ziguinchor ko Amadou Issaga Keɓe kerki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on